alaikum wa rahmatullah. Nanoɓe e daaroɓe shiri meɗen shiri ɗum barka ɗum gaɗeten suudu heɗuwo FN gonduto hayre zinariya ɗoni ham. Barkama min e wakkati ɗum kono no anduɗen min gaɗo shiri ɗum kullum Ibrahim Abakar Kunga emi wi'a en dane men e ɗum wakkati. Shiri meɗen wonɗon ɗum anduɗon en fuu men kanjum woni ɗum Hononde Fulbe ɗum Hajiya Sumaya Abakar jangiteddorgal waddungo en les ardogal mako ngal muryar Fulani Peace Initiative Network emi toro jomirawo walla mo. Kono no anduɗen emin nodda yimɓe fere ɗum wara ɗum rara hundeji mauɗi, hundeji jahayɗi nder yimɓe meɗen, jahayɗi nder gure meɗen, e minen e moɗon kawtindiren daren ɓokkindiren shawaroriji giyen ete handi tokken yimbo koye giyen en burtake nder hundeji ɗiɗɗon. Hande emi yondi e modibbo mauɗo, modibbo Usman, modibbo mo magani dabbaji. Modibbo Usman jaɓɓama e nastore. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Kadi bo emi yetta kan dijejo meɗen e mo inde inna an Khadija Abubakar amma lalai amma an kam mo a wala nder program heɗe dara kawai. So alhamdulillahi onon ma no anduɗon nanoɓe e daroɓe emin hokka on onon ma wakkati on nattuwa hokkon shawariji moɗon onon ma. Modibbo Usman emi yiɗi kuɗɗiren hunde goo nan kanjum woni mauɗum, kanjum woni nyalde komin fuɗɗi volwugo dow majum. Jonta nyalde fuɗɗi ladduɓe meɗen demoɓe kusan woɓɓe timmini woɓɓe bo ɓadake timmingo eɗum ɗon jangowa kaya gese eɗum hora wuro goɗɗum bo eɗum yara lumo. To bono no anduɗen kullum deidei wakkati ɗum ɗon eɗum heɓa damuwaji ɗuɗɗi hakkunde demoɓe e kamɓe duroɓe. Bono no mi anduno denno mo dabbaji ko durowo nattata gesa sei to ƴami mo gesa a timmini, to mo wi mo timmini sei ɗum natta. To amma joni ko yata eɗum ferotiri e ko yahayno ɓawo. Allah yamɗine fuɗɗen emi gaɗana en broshin mas'ala ɗum ɗo. Nayi ɗum heɓi joni ɗum ɗi ɓuri ɗi nane ɗuɗgo na ko ba an duroɓe joni ɓen ɓe ɓuri ɓe nane yiɗgo durgol na ko koye woni mas'ala ɗum. Nane no mi anduno wala gesa nattetega sei ma ɗum ƴami mo gesa. Mo gesa bo dama en andi mo nyamata. Sannan kadi bo ɓe gese ɓen ma nane kamɓe ma ɓe andano ma sorugo ƴombe ko sorugo to na'i nyaylata. Amma joni ɗum heɓi matsaloliji kanji ɗiɗi mi yiɗi memana en sei ɗum heɓi mas'ala ɗum. Fuɗɗam mo na'i kanko ma joni o damiraki e ƴamɗo o natta kawai o dura. Ɗiɗaɓum kanko demowo kanko ma joni emo ɗon hauti kosɗe mako ƴombe ma sei ma ɗum heftu ɗum wari ɗum sodiɗe to o hewta o ala na'i natta. Allah yamɗine sei mas'ala ɗum heɓa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alaikum assalam. fuɗɗam imi hokka ɗuma an e ndu suudu rediyo emi to Allah ɗawtanandu barka. Amin. Ɗum shiri gaskiya ɗum waytina na seɗɗa. Ɗum shiri ɗum Hononde Fulbe ba. Ɗum shiri na karamin hunde ɗum waytinta. To amma emi toro Allah ɗawtana ndu suudu rediyo barka. Amin. O tigguɗo ɗum shiru bo Allah walla mo, Allah ɗawtanamo jamu, Allah ɗawtanamo juutal balɗe. Amin. To non no ɗiwitirɗa sati wato asawere e ƴarunde emi heɗiti on. Allah waɗi mi noddoy ɗum nattayi. Da mi hokki min ma maɓɓol ɓawo an e dow ɗum non ɗiwitirɗa. Kono non no mbiɗa ɗum hunde non. Neɗɗo sei tawa joni ɗum ƴande ko moye wato remi. Te o remi o heɓi bo nyaminda makko. Ɗum ɗon nyaminda bo kanjum ɗum o rarata. Kanjum ɗum sese o rarata. Jon to en dari ɗum wattu buti ɗum habaru nyaminda raru nyaminda no saɗiri fa. Ɗum saɗi wane to o wi'a neɗɗo o motti ɗum ɗon nyaminda makko ko o henyayi o fuɗɗi ittuki ɗum. A wari an a hocci ko o hocci kanko gaynako ba o hocci ɗin ɗon ma to ko o rarata kanko kanjum ma o rarata ba on ni kanjum rarata sei garɗa koccuɗa sei nattinɗa nyamanɗa mo ɗum ɗon hunde makko
ai ɗum mi waɗayi deydey ƴamumo ton to o yottini to o hokkima natta amman to o hokkayima ta jaɓu gaɗa malle maɗa en ɗon to nder ngam misali ha mi waddane en misali joni enen ɓen ma en ndema enen woynaɓe ko en ndema ai joni ton to nagge ma o ɓortake o ote kawai nge ɓortoto nge nattanma gesa jemma ko gesta ƴarande nge nattanma nge ñamanma ɗum demuɗa no nanata a nanai ɗum yuwima to ɓernde unge ma fa amma a nanai ɗum yuwima to hakko kocca ɗum on e ranata kocca ja ñamanamo ɗum waɗayi ɗum zalunci on ɗon kanko bo kadi ndemowo on kanko on ma mi noddaymo a yetti ton to Allah waɗi fa o tabbitini o waɗa ko kadi o itta wato ñaminda makko ɗum non o remi o tattaro ɗum to o wi'a ngam e wodi woɓɓe sai ɓe jaha ɓe motta ɓe itta ɓe korna seɗɗa ngam ɓe keɓa ɓe cuco on ɗon gaynako ayi wodi iri maɓɓe ko to ayi ton to o waɗi non kanko ma ayi o yaudarake hoore makko ton to o itti to kanko ma to o sura kan ɗon gesa o hokka on ɗa e kanko on ma o heɓai laada ngam wala non no watta demowo e nder laada ñoƴi ɗi ñoñuji ɗi gi'ata kanji ma to ɗi gari ɗi ñamai na laada o heɓata ai e wodi guloɓe joni ɓen ɗon guloɓe ha mi ɓima misali e gesa ka o wulata kullum yon kam hokkata malle e ñama barjari makka fere fere kan ɗon ka o wulata hokkata malle ñama o heɓa laada to ka ɓuri barka kan ɗon ka wulata kan ka ɓuri barka dow e kan ɗon ka o wulata ko ton to jonto to o wari o remai ton ɗum ɗon ɗum o hokki to ka ɓuri barka kadi bo ɗon to o wulata kadi e wodi ƙwariji ɗon ɗon hettu to gesa ka e wodi ɗi o wulata o wara halitta jomirawo ayi ɗon joni fa hakke o nattata ɗon to o wulata ɗum bo ko ngele colel wari ñaami dabbayel wari ñaami ko ɗum ɗume wari ñaami jonta a famti dara nder gesa a yiyai kala ñoñuji daban fere fere ɗi nattina nder gure majji ko to ɗi jahi ɗi adano ɗum ɗon ɗum jata na karamin laada o hetta to o wari o wuli ɗum to ɗum ɗon ɗum fu ɗum wala ɗum ɗon laada ɗum heɓata ɗum wala to saboda majjum gi'e dabba garɗum ñaami fu o heɓai laada to o ƴottini o hokka gaynawo kamma waɗa dabbaji muɗum ɓe fu ɓe keɓa shawori ɗum ɗum hokkata on nam Allah yamɗine modibbo a memi ƴamal damal ngal mi yinno mi waɗani ɗiɗaɓal kal bonnereji musamman duroɓe gaɗata to gese to ma har joni mi yiɗi mi wartiroyma ɓawo ƴamal mi waɗanma ngal fuɗɗam koje joni waynaɓe meɗen ɓe ƴamata gese sannan koje kamɓe ma ɓe gese joni eɓe giɗi sai dai ɓe shora ƴombe maɓɓe to joni a hetti kanjum kanko on demuɗo on o wari ƴamayimo waɗanimo nayi to nder no o nanata o nanai ɗum yala ko to daga ɗon sai o warta o wiya to ɗe ƴombe mi hokkataɗe mi sorayɗe ma ta wodi cede soduɗe on nayi kamma sai ummo wiya noy sorantaɗe shikenan ai ko to amma Allah yamɗini ayi a etal ɗum jangoyel ngal ɗo ngal waɗayi to alhamdulillah ngal waɗayi kawai ngal waɗayi fu maɓɓe duroɓe ɓe fu duroɓe ɗum miñiro e mawniro ɗan jummai ɗan jummai nam ko yawa non no hausa ni to alhamdulillah modibbo Allah sako e alkhairi sai en jahay haala ɗiɗaɓa Allah yamɗini wato mi'a lebbi tati nayi jaɓɓiɗi duniya woɓɓe sai ko ɓurti nder hankali maɓɓe dow ko ñamete kadi bo Allah waddi en wakkati joni kab goɗɗo ndemowo to e wondi nafari to wuro mum to Allah yamɗine har joni e mi'a ndemoɓe e janga ko ñamata sai e jara ɗum lumo to ɓe jari ɗum lumo goɗɗo yaha sodowa kakel goɗɗo bo a'a mashin ma yiɗi sodugo yaha sodowa mashin goɗɗo bo a'a yahay sodowa goɗɗum to Allah yamɗine matsaloliji ɗi wanno ka heɓgo rawane e rawtitani e miɗi deidei ɗo ni ɗuma shawari okkata ndemoɓe handi ɓe ndara banye ko jangata sodowa ɗum andata bi a sodowai nagge ko a sodowai gari to ta warai no durandi
lokaci abinci ma heñi abinci ɗum bo ummini ceede to ndin ɗon ndi sooduɗa to wallahi ta soridi ta sorayno ɗiɗi tati ɗi murdinantama abinci jarɗa coruɗa amma har joni woɓɓe duroɓe ndemoɓe ɓen ɓe hasake ɓe fama irin hundeji ɗin ɗon ya Allah kamɓe a kullum ko ɓe jiita koni yeeso maɓɓe joni kawai to ha ɓe taɓɓo ɗum sai ɓe jejjita e ko farino sannan e ko yahata warowa daidai ɗo ni ɗuma shawari hokkata ndemoɓe ɓe musamman dow ɓe tattalo ko ɓe ndemi hala maɗa e dow lawol Ibrahim hala ka non ka woni joni ha mi holla en ɗum ƴaɓɓi ɗum mbiɗa ɗum min e hoore am e wodi goɗɗo o neɗɗo sharel ngel sai o hocca nafare makko o yaha o nanga yarkindi lumo sharel ngel bo na on goɗɗe ceede ma o soratandi goɗɗe ceede jaɓuɗe ɗari ɗiɗi o sorata gara ɗon mo suudu makko wagginimo to dow ɗum ɗon hunde wi wane alu fa urki ndi nafari fa anda yeeso mi nana hikka wiya bono ndi saɗai hunde bono siido sai ndi wari ndi saɗi ɗum bo to ƙarshinta ɗum mi rimanaki o sori na'i ɗi o sekayi to dow ndin ɗon nafari kadi bo emi nodda iri ɓen ɗon gaɗoɓe non neɗɗo ta andi nafari maɗa yarintama to taɓɓanadi ɗaɓɓutu goɗɗum sana'a sorɗa a wondi ɗauta ngam kula iri ɓiɗɗon ƴaɓɓinoɗum yawwa a yita taɓɓanakendi a waɗi a ɗaɓɓiti goɗɗum sana'a taɓɓanakendi to ayi shere ko ndi saɗi fa to ayi shere ngel a nasi maɗa amma joni ta hocci ayi a sorindi a wartoyi fa a sodayndi fa e dow ninki tati bono non no mbiɗa ta sodoyi ngel ɗon naggini en ma gaɗa ɗon to ndi re'i ngel ɗon nge heƴete sorange sodani nge heƴatama nge heƴata dole sora ko kanji ɗiɗi ko tati to saboda majjum mi torake en iri gaɗoɓe non ana useni ɓe dara goɗɗum sana'a ɓe taɓɓano ɗum ɗon ɗuma ɓe adano nafari maɓɓe ta fami neɗɗo ta wodi nafari joni iri ko sodata seɗɗa seɗɗa ayi sauki ko amma ta wala nafari je wani wala ɗum huɗu wari ɗum hautanima ra sukaɓe ra makaranta maɓɓe ra ɗume maɓɓe fu ɗum hauti nonanata yananai wela amma ta wodi nafari ɗum ɗi fu wayi tawa filorake ɗum waɗante sauki to Allah yamɗini Modibbo hamin anuma ɗan jara ndiyam seɗɗa ɗum nana daroɓe e nanoɓe kamɓe ma ɗuma shawariji ɓe hokkata dow ko bonirten ɗa noddowo mo fuɗɗam nam wa aleykum salam Allah yamɗina ɗum momin bolɗata to Modibbo Yakubu jaɓɓama koni shawari maɗa amin nam wato ayi ba wannan mai da doka ma ke tsada na tuba non ana kane ka wani muhimmanci sosai non sun samu ko da sabu ayi ta uba da hanya wani a hanye bini da bitura ido amma to da ayi daga mutum ya na sana ma dan wannan nan an yi wani gida wanda da an bari gida gudu na wani ofar gudu da kan kowa kan gudu ba an zo a wannan nan daga mutum ya daga mutum ya gudu ma a wannan nan an zo gida on to kuni kugan galma sai aka sai da ma ko fata da ma wani ke ma kawai kana mu non ai din na dole non Allah kan yi godin go amin Modibbo Yakubu ma yau take to shawari ma da wancan don mi sosai noddo yeso kadi nam assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullah to barkan ka dai Allah ya malayi hali da da Allah yamdine kugan sai Allah ya tama ana takuya alkai ai sai ka da kai ai wannan haka yake wala mutala ka kokarta to me shawarin ka wanda da yi kokari da ana takura da kai ne ya musu fata kai ne Allah ya mai da su ba ko gida lafiya ta amin mun gode sosai amin ya Allah amin to Modibbo Murtala amma min nani kamaɗa ba noddo mo yeso kadi nam wa aleykum salam to Allah yamɗine Modibbo Umar nayi marjire hande to jaɓɓama koni shawari maɗa
amin amin ya Allah amin amin yallin jam to min nani belɗum amma noddowo mo yeeso kadi assalamu aleykum nam aleykum salam wa rahmatullah to mawɗo laley jam Allah yettama jam kala momin bollata nam to wala baba yau muryar ka kuma ta tafi Allah ziki to Allah ya ƙara lafiya to yana jin ka na'am na'am haka haka sosai haka ne sosai insha Allah amin haji babawo godiya muke tora noddowo mo yeeso wodi bo dole mi warto e dow mako nam assalamu aleykum wa aleykum assalam to Modibo Yahuza jaɓɓama e natton Allah takanoma alheri gaskiya ɗum mawdu'i goɗɗum Allah hokkani barjani majum Allah anna ko ɗum bonndi Allah ɓira aiki Allah anna ɗo anda aiki majum amin amin Modibo wallahi Allah wanno moɗon ta amin min jetti sosai inna Usman mo magani to e mo nanma Allah haɗata Allah walla amin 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 yawwa to ñallen jam ra noddowo seni warto dow assalamu aleykum to goɗɗo wari ɗuɗimo fa kadi rade goɗɗo nam wa aleykum salam jam Allah rene momin woldata to Modibo Alasan jaɓɓama balɗe ɗiɗi min nanayma Allah sarki to jaɓɓama ko woni shawari maɗa hande non non ay bo haji goɗɗe ɓe ɓeyda famugo dow ene goɗɗe goɗɗo wiya wala nayi andu kadi yeeɗo wona ɗum gesa amma an bo a nayi ɗin a wonti gesa tan kuma a ɓuranaka non yimɓe e ɓeyda famugo sosai non bo noon raɓɓitirta haala budoli har amma nayi a memanayi mo wala o haala non wode mo haala non Allah walla Allah waɗa ummoɗo jambi nana ɓeɗɗum sosai non no maɗoɗum ɗum ɗan Allah walla amin to min jetti ummoɗo jambi amin amin Modibo Alasan quoi ettama to Modibo hami jangal noddo goto sai mi warto dow maɗa nam aleykum salam jalla rene momin woldata to Modibo Adam ko woni shawari maɗa nam non non to amin amin to alhamdulillah Allah yamɗina Modibo ko miɗi ɗan ɓeydi memugo ɗitira en keɓi jonde jam teddude to jahawal men kon Plateau
kadi bo en jetta jomirawo e kamɗon en jetta kamɓe system ɗum security waɗirta huwirta onda heɓgo security en nagari en e ɗon nder ko balliri jonde jam kadi bo a kullum gomnati en waɗana ɗum fata alheri ko ɗuma pati woni to dow en gondi e majum en waɗana ɗum fata alheri bo en hokka ɗum shawariji daidai gorgodo so yimɓe meɗen a kullum to ɗum mbi garire e wondi matsala to wala yimɓe ɓe ɗum ɓurta torugo woni yimɓe meɗen kamɓe goni nder ladduɗe yimɓe meɗen banni a towai duro emo jogi woyari amma woyari ndin ɗon ndi nafnanamo ko ɗume iyamo jogindi gimmo ɗan nana goɗɗi gimiji mako kowaye ndi heña shikenan o alandi ko bo gi'a goɗɗo ɓuri ma marɗingol dow MP ho kon ɗon dow halanma woyari wonde woyari ndi ɗo bo security mawɗum wonta ɗon woyari kayri woni to gonɗa fu e yanayi gonɗa to nder fu a noddai kolbana bandiraɓe maɗa to nder balanije ɗe ɗo musamman security hokka shawariji musamman dow halanma hundeji ɗi siyasa no jehirta ni to a kullum goɗɗo kanum fa kullum yiɗa ɗum heɓa jonde jam goɗɗo kullum nde jonde jam heɓi fu to kanum fa nyiri mum maɓɓake wonta ɗum sei to ɗum heɓi garire e wondi probléme ciya jonde jam wari to goɗɗo ɗon woni to nyiri mum maɓɓiti to ai won ɗon irin ɓen ɗon fa to a kullum ɓe joɗoto eɓe toro tete woni to jonde jam ɗum taƴata jonde jam ɗum wadda matsala no nyiri maɓɓe maɓɓitirto to ngala non to noddata yimɓe meɗen ɓe tiyayo hundeji ɗiɗi fuɗɗam nyamugo geseji har ga Allah ɗum ɗon e ɗum wadda ndemoɓe probléme ji konuji ɗi warwartiroji ɗi wadgo maganije to geseji e to ndiyamji sannan ɗum ɗon ma kanjum wattigi bo yawanci banye ndemoɓe ɓen fa ɓe kallu koje ɓe kalli duroɓe ɓen kamɓe kallini ɓe a nattai gesa a ƴamayi a nattai gesa mo timminayi komo waɗata ai fa sei to sembe mako heñi ɗum ɗon kanjum watta mo wula gesa ko bo mo wi'a sei mo sori sei ma a sodi ko bo mo wara mo waɗa magani nayi sannan ɗum ɗon bo kadi e ɗum wadda damuwa ɗiɗaɓum yimɓe men joni ɓe tiyayi to ɓe nattata gimmo koyi hundeji fuɗɗi waylitago amma en waɗa fata ɓawo majum ɗum alheri wonta ɗon jonde jam nde torotoɗe nde gonɗe dow nder jomirawo tabbitinana en ɗe yimɓe men ɓe anda to koye woni to ɓe jaɓata to koye woni to ɓe jata ɓe durwa to koye woni to ɓe jata luɓe maɓɓe sannan woyaji maɓɓe kullum eɗi wondani kati eɗi wondani network eɗi wondani caji noye woyari ni endi kunni na endi nyufi yimɓe koye ɓe anda koye woni ko yahata to ɓe jahata ko woni ko yahata to ɓe ashoyi ko woni ko yahata to eteji koye woni ko yahata dei fuu yimɓe koye ɗum ɗon ɗum ma ɗum ballirai ɓe yimɓe koye jomirawo fa ɓi ummoɗa sei mo wallirma a jottako kawai a mbiya an kam to hande ko jomirawo waɗanma fu ɗum bo ɗum wonta ɗon Allah yamɓina mi hawtanima hundeji ɗiɗi ɗe dara kawai seɗɗa ko volwata lokaci ɗum dilli komi rarata dai to dow kanjum woni bono non no ƴiwitirɗa da yake wattu ɗum ɗum ɗuɗa bono non no ƴiwitirɗa nden ma jomirawo hoore muɗum o wi'en ai wala taja'alu aydikum ila tahaluka ko to on ngaɗu juuɗe moɗon ton to kalkoton a yetti neɗɗo ta jaɓu gaɗa natta ton to halkatama a yi'a nana kono noon ƴiwitirɗa woyaji ɗin ɗon joni misali neɗɗo hay ummo kan e wodi woyawnogol ɗon sei re'a caji maggol tonto kiɓe hoy wokko wonon sese wayi ɗum waɗayi ayi ɗum ɗon caji ɗum ɗon e ɗum wodi ampani alɗum ko a noddai goɗɗo noddete wi'etera ko fofi ta jaɓate bo a ala nder woyari ma sim wala kan ɗum wala ampani ai yawa ɗum wala ampani goɗɗo no yiɗi nodduma ra ko fofi to ladde musamman ladde andi ladde kayre nde duñata wiyata hay nde rima ko yawa nde duñata amma hay nde rima to saboda e majjum ta wodi woya ɗum ɗon ta jaɓu kendira e majjum e caji bo non no ɗum ɗon wonna kono tonto a waɗai yaadu ta jaɓatai dilla bigere nden on jahande kawai an a ƴamanayi lawol ngol ɗon ma e wodi riski a yetti sei dilla kawai nattana ɗatal kawai a anda a ƴamanayi sesi sei natta sei tawa hunde yehi fofoyi e maɗa to a yi non ma e wodi ɗum ɗon ƴamal lawol ngol ɗon nongol finiri nongol nyalliri nongol wontiri ai ta ƴamani ngol ɗon lawol to daga ɗon ta waɗa yaadu sai jaha yetti to min so Allah sako ya khairi to lokaci mai geni emi ɗauta yettugo yimɓe bonanihi Modibo Zubairu Ricos mi yi'i message maɗa Allah binda baraji emi hinna Modibo Muhammad Josaud emi hinna Hashim Payam tu min nanayima hande emi hinna Baso
emi hinna ay umar emi hinna kam goɗɗo nanowo e ndaro har mo mi heɓayi mi inni inde mum inchallahu emi waɗana ɗum fata alheri sey to Allah yari en sati waray ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.